Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa, ko tooli mooɗon ka radio meɗen Laawol Kisal. Barakallahu fiikum, jazakumullahu khairan. Allo, Mouhammad Ali. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On jaaraama, docteur. On jaaraama. Naala e mon. No martude? E yettudal no martude buy. Alaa toon. Barakallahu fiikum, jazakumullahu khairan. En torki Allah, yo Allah o hunta. Awa, allahumma amin. Naade aljanna ɓurɗo towde. Ara, inchallah, ko addi kon taw on du'anta ɗon Cheikh julde moƴƴa moƴƴa e ɓe ittinde moƴƴa, parce que darsuji mon ɗi min yiide ɗi ga en direct, min ndaarno jooni darsu mon on tigi tigi, machallah. Mi weltanta ɗon yimɓe ɗum moƴƴa du'ana ɗon ɓe, inchallah. Si Allah jaɓi, ɗon du'a ɗo moƴƴi, mo wakkili, meɗen jarni mo, weltani mo. Mo nafude en fof, hara torki Allah, yo Allah o ɓeydan mo liimaan, o ɓeydana mo yaajende nde, neweende nde, waɗa ɗum ɗe yanki yangi makko ɗo, ka peesirɗe makko ɓurɗe moƴƴude. Allahumma amin ya rabbi. Naam. Salamu aleykum wa rahmatullah. Ɓe addi ɓe landaade ɗo, ɓe numéro mum sakkitori 84. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam. On jaaraama de, naala toon. On jaaraama, naala e mon, no hayfi ɓe ngura nden? Yettude Allah, onon leggoy? Yettude Allah boy, alhamdulillah. Haray, o tigi weltike moƴƴa noon. Yewtereeji ɓennuɗi waɗi ɗo, haray Allah on yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Awa, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude noon kadi, yo Allah weltano on, weltano kala wonɓe heɗaade Laawol Kisal. Allahumma amina ya rabbi. Haray min ko mi mari ko mi lanndoo ɗo. Naam. Ko goɗɗo faalaa mi lanndano mo ɗo. Naam. Haray ko suka maɓɓe woni ko jokkondiri ɗo e goɗɗo. Tigi tigi on, gila ka paykuyyaagal ɓe jokkondiri ɗon haa ɓe muutodi, han ɓe jiidodi kadi. Naam. Awa, jooni noon, e nder ɗum ɗon, suka on haɓɓitii jombay jiwo on. Awa, musidal ngal fof haddi fotti wo ɗum ɗon, haray na ɓe d'accord e ɗum ɗon. Ɓe gerde musidal ngal haa tigi tigi on, suka on fooli, kañum ben mum, ɓe waɗi muraandu. Ɓiɓɓe hedditi ɓen fayda e honno e ben maɓɓe fayda ɓe fof tigi tigi on ɓe won so wan sanni ɓe, ɓe woni hawre hakkunde maɓɓe moƴƴa noon ko ɗum ɗon waɗi kon. Jooni noon hara ɓiɓɓe fof no haldi fotti, wota ɓe tuggu mawɓe ɓen, ɓe terto ɓe kamɓe tun hoore maɓɓe, wota ɓe ɗumanno. Jooni haray mi lanndano mo, est-ce que haray kamɓe kadi ɓiɓɓe hedditiiɓe ɓen, si ɓe selii mawɓe ɓen, ɓe jokki haaju maɓɓe, ɓe mari bone ka Allah ka, yo ɓe terto ɗon kamɓe ɓe ɗumanno mawɓe? Tawi faaminike. Faamike, faamike. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin wa stanna bi sunnatihim wa salaka tariqahum ila yawmiddin. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seni laabi hannde e yetteede, waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. O neeminiri en neemaaji heewuɗi, e hino ñaametee, e hino ko ɓornetee, e hino ko ndaaretee, e hino e denndaangal neemaaji makko ɗin, ko hatonjinɗen kon fow ka ngurndan ɗo, o waɗani en, o okki en, fii yo en rewno, rew mo kanko tun, en yettii mo, ɗen toro yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo e meɗen sabu yurmeende, fii yo en daɗu, fii yo en male, fii yo en heɓu moƴƴereeji ɗin ka aduna e ka laakara, daɗen boneeji nambaraaji ɗin fof. Yo Allah juulu e makko, juula e sahaabaaɓe ɓen fof, e kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, Allah tawa hara kan diina ɗon. Allahumma amin. Musidɓe julɓe tedduɓe, ɓe heɗitiiɓe radio Bonheur, en radio Laawol Kisal. Mi wowtii Bonheur, on yaafoto. Musidɓe heɗitiiɓe radio Laawol Kisal, wonɓe gaɗa e wonɓe gaanin, gooto kala ka woni, haray on jarnaama, on weltanaama, on hiwraama hiwraangol Islam. Mi innan assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mi torike Allah subhanahu wa taala yo Allah hawtu en e moƴƴereeji makko ɗin fow. No hawtiri en ni e ɗi konnguɗi ɗo, yo hawtu en ka aljanna ɓurɗo toowude. Haray wonɓe e kadi kipande en fii no ɗi haalaaji yuɓɓondira. Konnguɗi karamokooɓe ɓen hewtoya e noppi heɗitiiɓe ɓen, wonɓe gaɗa ton e wonɓe gaanin ga fow, wonɓe waɗde jawle muɗum e wonɓe gollitirde haqqille muɗum e wonɓe accitude tanji muɗum waɗa ɗum ɗo, e wonɓe heɗaade ɓen fow. En torki Allah, yo Allah yoɓ en ko ɓuri moƴƴude en fof. Yo Allah waɗu en kurkantooɓe ka diina ɗo, te Allah bonnu golle men ɗen, en fof yo Allah hawten ka aljanna ɓurɗo toowude. Haray en nani ngal lanndal ɗo, banndiraawo on ko lanndii ɗo, ko woɓɓe goo wii yo lanndano ɓe fiigol njaatagol njomba. Goɗɗo o njaatike jiwo, ɓe wondi haa ɓe jiidodi haa neeɓi. Jooni non o haɓɓitike, ko bee kadi o njombita on jiwo ɗon. Awa bolondaa on haɓɓitii ɗum watta gerda kono haa o fooli. O, ɓe humi dewgal hakkunde maɓɓe. Jooni non no o sifori non haray geɗalɓe, ɓen mawɓe darinooɓe haa ɗum waɗi, haray kamɓe ɗum hawranaa ɓe. Kono ɓe nganndi ko heewi kon e yimɓe men ɓen, si tawii on tigi no mari goɗɗum seeɗa, hino nafude yimɓe ɓen, yimɓe ɓen daranto mo e haajuuji makko ɗin, hay si tawii na dagiiɗi. Ko ɗum ɓuri ɗuuɗude e yimɓe ɓen. Jooni non, haray ɓen ɓiɓɓe ɗon, si tawii ɓe tertike mawɗo on ɗon, ɓe tertodiima e hoore makko, haray ko honɗum woni ko e waɗɗiiɓe, yandi haray ɓe kontaama e ƴagganɓe mawɗo muɗum kaa ɓe kontaaka. Naam, non tigi. En anndi, en jaabike ngal lanndal fii njaato ƴetta on nokkeeli buy. Wi'uɗen ɗum ɗon wonaa ko dagii few. Yimɓe ɓen ko haani lanndaade tawo si tawii gorko e sonnaajo ɓe bonidi, hay si ɓe jiidodaali e nder on bone ɗon, ko ɓe haani lanndaade ɓay tun ɓe qirritike wonde ɓe waɗii on bone ɗon. Ko honɗum Lislaamu on wi'i yo ɓe waɗe? Lislaamu no woodi ko ñaawi ɓe tawo. Mo qirritike waɗii zina, Lislaamu no waɗi ñaawooje. Si tawii wonaa ƴettuɗo waɗi ɗum, gorko on, sonnaajo on kadi wonaa ƴettaaɗo waɗaa ɗum, haray ko yo ɓe focce mo bee loyru 100. Gorko on raɗee yaltinee e nden nokkuure ɗon, hara hitaande o cippitaali ɗon. Ko ɗum ɗoo Lislaamu on woni ko ñaawi. Si tawii gorko on ko ƴettuɗo, maana hari o ƴettiino, hay si tawii fewndo ngo wondaa ɓeyngu makko, kono e nder ngurndan makko ɗan, dewgal humaama hakkunde makko e sonnaajo, o watti on sonnaajo ɗon e ndaɗɗudi. Maa on sonnaajo, kanko kadi o meeɗaama ƴetteede hay si ko nde wootere, kanko e moodi makko ɓe yiida e ndaɗɗudi. Si ko ɗum ɗon, ɓen ɗon, si ɓe waɗii ɗen golle ɗon, haray Lislaam on ko inni ko yo ɓe ware. On anndi ɗo naa fii dewgal wonaa e wowleede. Jooni non, woɓɓe goo ɓe ƴetta fillayeeji ko filla, wano Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, woɓɓe waɗiino ɗum fewndo makko, tawi wonaa ƴettuɗo, naa ƴettaaɗo waɗi ɗum. O waɗi sariya e hoore maɓɓe, o focci ɓe, o wi'i yo ɓe jommbindir. Ɓe ƴetta ɗum, ɓe waɗa ɗum ɗon dalil. E jooni non, kamɓe ɗoo faalaaɓe waɗde ɗum ɓen, ɓe sariya on taw rewnaaka e hoore maɓɓe. Ɓe waɗaaka ko sariya wi'i kon. E ko selli kon e konnguɗi karamokooɓe ɓen ko wonde dewgal gastaa hakkunde waɗduɓe ko boni, waɗduɓe zina, dagataa ko few. Neene men Aisha o maaki kanko e Abdullah ibn Abbas, ɓe inni, "La yazalani yazniyani." Haray ɓee ɗoo ɗiɗo waɗduɓe zina haa gayni, yiltii wi'i humii dewgal hakkunde mum, si ɓe yiidi e ndaɗɗudi, haray ko zina ɓe woni e waɗde mum. Wa alayhi. Ɓaawo non jaka, o mawɗo ɗoo ko ɗum ɗoo, ɗum o waɗi, maa ko ɗum ɗoo o semmbini, e accudugol mo e hoore makko, maadaama o accaali ko boni kon, tertoo mo, haray ko ɗum ɗoo woni ko waɗɗii. Si tawii ko ɓiɗɗo makko, ɓiɗɗo mawɗo on, yo ɓe waɗu ko tawata ko wonata hakke baaba e hoore ɓiɗɗo kon, ko gastaa ko e ɓaawo mum kon, ɓe waawi waɗde ɗum. Tawi mawɗo on wano nawni, si mawɗo on nawni, alaa ko ñawnda mo, ko yo ɓe ñawndu mo. Naam. Si tawi o alaa ko o ñaama few, yo ɓe okkor mo o ñaama. Naam. Si tawi o alaa ko o surroɗa, yo ɓe wallu mo o surro. Naam. Kono noon wota ɓe welno mo, wota ɓe hollu hiɓe weltanii mo, hiɓe weltorɗen golle makko ɗon. Ko waɗi ko Allah subhanahu wa taala yamiri en ko yen wallondir e hoore moƴƴere nden, e hoore rewgol Allah, e hoore hulgol Allah, e hoore waɗugol ko moƴƴi kon. Wonaa yen wallondir e hoore yeddugol Allah e waɗugol boneeji ɗi. Naam. Haray si ɓe salike, salanike mo waɗangol mo piiji goɗɗi goo, ɗi tawata ko ɓeydiiɗi e hoore farillaaji ɗi. Sabu ko o waɗi ɗum ɗon kon, haray ɓe alaa bakkaatu e muuɗum. Naam. E Allah hawrnin en e sawaaba. Allahumma amin ya rabbi. On jaaraama buy, docteur, albarka. Yo Allah on okku on aljanna. Amin, amin, en fof. On okku on baraaji ɗon, jaaraama. Amin. Barakallahu fiik. Jazakumullahu khairan. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam. Min ne aray lanndal goo no ari ɗo, mi feƴƴina ngal ɗon taw si mudditana ikkiiɗo on non, inchallah. Aray ko sonnaajo goo lanndii lan ɗo, marɗo siina. Jooni non sonnaajo on ko ella ko amen nga o woniri, mo wondi e moodi makko. Siina makko non ko Gine woni. Jooni non himo humpiti aray siiniraawo makko wonɗon Gine ton, aray himo jokki piiji ɗi moƴƴa, mo jinnday kadi moƴƴa. E hoore non kadi ko ko humpiti ɗum ɗon, ɓeynguure nden no humpiti, ɓeynguure nden fof no humpiti, debbo on ko jinndata kon ton moƴƴa, haray non moodi makko humpitaaki ɗum non. Est-ce que haray kanko sonnaajo on ɗon ga, himo no haanani mo ko wolna moodi makko haray e siina makko no jinndude ton? Iɓe suuɗude moodi makko, iɓe suuɗude moodi makko fii ko sonnaajo on kon jinndude ton. Naam, haray sonnaajo on ko haani ko ƴurɓinangol moodi makko, wonaa fensutugol wi'a ɓeyngu makko no waɗde zina ga. Waɗi konngol wi'ugol kaari no waɗde zina, ko konngol mawnugol wowlataako sinaa on tigi yiiru gite mum ɗen. Fii no nanndi tun wowlataako, kono non si tawii sikke arii e muuɗum, hutitaare arii e muuɗum, haray mo waawi ƴurɓinande moodi makko inna haa, awa dey ɓeyngu mooɗon wonɗo Lagine on wattanee fondo anndon ko honɗum o jokki. Yeetee yimɓe, lanndee yimɓe mon ɓen yo ɓe addan on habaru makko tigi tigi ko e hoore honɗum o woni. Haray mo waawi mo haalirande non, kono wi'ugol himo jinndude, maa himo waɗde zina, ɗum ɗon o haanaa wowlugol ɗum. Ko waɗi wonde yimɓe kadi wonɓe gaa ɓen, ɓe wowlay fii bonnugol on tigi innde, maa nannda tun, hara no nanndi, kono hara naa kañum, ɓe wowla, ɓe inna ko kañum tigi ni. Ɗum ɗon haray affaire zina on no hulɓini moƴƴi non, moƴƴi non nde wonnoo ɗum ɗon koko bonnata innde goɗɗo, bonna hakkunde makko e yimɓe ɓen, tuunina mo moƴƴi. Ko ɗum waɗi Lislaamu on no howi moƴƴi hoggo moolanaango fii wota goɗɗo bugo ɗum ɗon immoojo muuɗum. O waɗi haray on tigi tuuni, haray o herti e hakkunde jamaa on, ko rentagol wowlugol sifa ɗum. Kono non mo waawi ɓaƴƴinande moodi makko inna haa, sonnaaɓe mooɗon wonɓe Afiriki to tefe anndon ko e hoore honɗum ɓe woni. Taw si ɓe janngoyde, taw si ɓe heɗaade waajuuji, taw si ɓe jokki ko feewi, wattanee fondo dey, ɓay ko onon lannditorteeɓe. No gasa kadi, sonnaajo on ko woni e waɗirde ɗum, no gasa. Sabu o newnanaaka yo waɗ ɗum, fii moodi makko araali. O newnanaaka yo waɗu, kono worɓe kadi wonɓe e jommbude sonnaaɓe ɗo, acca ɓe ɗo, yaha jooɗoo ko dumunde juutuɗo. Si tawii wonaa liimaan ɗuuɗiri sonnaajo on, sonnaajo on o jinnday. Ko waɗi si tawii ko dagi kon heɓaaki neeɓi, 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 hara no hulɓini taw on tigi wi'o jooni ko ari wo yo artu. Ɗum kadi o waajo moodi makko, yo si tawii moodi makko no jogii kaydi, yo moodi makko ar wonda e sonnaajo mum on gaa dumunne, jonnita mo haqqeeji makko ɗin si hoota. Torike Allah, yo Allah hawrin en sawaaba. Allahumma amin ya rabbi. Hara men nani jaababuye mo, inchallah. Est-ce que no haanani sonnaajo on o ko hula ɗi nawnaaje raaɓineɗɗe woto nanngu mo? Ka haray kanko no ŋalanaa mo? A no haani ka o hula mo, haani ko ɗum wasi mo waani ɓaƴƴinande moodi makko ɗi ɗin problème ji. Tawi moodi makko arti kadi, imo jogii haqqe wi'ugol moodi makko yo yawta o waɗa contrôle, o annda o aldaa e nawnaare. O aldaa e nden nawnaare, ɗen nawnaaje raaɓooje ɗen, wano sida e ko e toon non. Ɗum imo jogii heen on haqqe. Naam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Ɓe numéro mum sakkitori 32 92. Watta slip on kon. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Docteur, mi faala lanndagol fii yahugol juuro gabruuji ɗin, so tawi no dagani sonnaaɓe ɓen. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no haɗi, o ari e hadis, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, Allah huɗi sonnaaɓe heewooɓe juuraade gaburuuji ɗin. Kono e ari e hadis goɗɗo goo, ka wi'a o newni, kono noon ko ɓuri moƴƴude sonnaaɓe ɓen hara ɓe yahaali toon juuragol. Ko waɗi sonnaaɓe ɓen hiɓe heewi, ɓerɗe maɓɓe ɗen no hoyi. No waawi ka ɓe wulla ma, ka ɓe iiroo ma, ka ɓe yana e mum, woɓɓe faɗɗe e muɗum. Haray ko ɓuri moƴƴude hara o yahaali. Naam. Kono so on tigi yehi haray har ma honno? Cheikh Al Albani kanko imo yaltini ɗum, kono wano karamokooɓe luttuɓe men, karamokooɓe men jannginɓe men ɓen fof, wano Cheikh Ibn Baz, Cheikh Uthaymin, kamɓe ɓe inni dagaaki few ka sonnaajo on yaha juuragol e berɗe ɗen, juuragol gaburuuji ɗin. Sabu ƴettugol o hadis ɗa, kono Cheikh Al Albani no addi hadis goɗɗo goo, imo sellini mo wonde haray no dagani sonnaaɓe ɓen, si tawi anndaama ko hulanoo kon ɓe watta, ɗum woni fesugol toon, ma tappitagol, ma iiragol. Si tawi ɗum ɗon fof watta, so o yahi o darike, o du'anike faati ɓen, kanko Cheikh Albani, kanko himo dagini. Kono luttuɓe noon, hiɓe rentini. Haray ko ɓuri moƴƴude, sonnaajo on ko yo du'ano ɓe ka suudu, ka nokku hara o yahaali ka qabru toon. Hara o yahaali ka berɗe. O du'anoo ɓe, ko noon ɓuri moƴƴude. Naam. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Salamu aleykum wa rahmatullahi. Mamadou Alpha Ba Italie. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Haray, assalamu aleykum, docteur, on jaaraama de. Wa aleykum salam, jaaraama, to nana toon? Jam to, alhamdulillah. Haray meɗen weltani, meɗen weltori on kadi, meɗen du'ani on. Haray ɓay haa juttingol, inchallah, e lanndal ngal ko fii sonnaajo jibinɗo. Yani, rowan noon e suuma, o waawaano hoorde hari ko sowiiɗo. E jooni noon o jibinii ɗo kadi hakkunde suuma o waawataa heɓtude haray suuma mo ñawol noon. Est-ce que hay ɗon ko no duwaa gerde? Ɓay hay, si o aroy mo hay hoorde, kono waawataa heɓtude hakkunde on ko ñawlii ko. Ko ɓuri sellude konguɗi karamokooɓe ɓen ko yo habbo haa tuma o waawoy hooroyde wo, tuma o muynin haa boobo ɓen tawata no waawi ñaamande hoore muɗum pap e piiji goɗɗi goo. Haray mo waawi hoorude, hara fay ɓen tampaali, kan kadi boobo on tampaali, o tampaali, o yoɓa. Ko ɗum ɗo ɓuri sellude jiccinde e konguɗi karamokooɓe ɓen. No woodi wiiɓe ko yo etu tun, haray waɗɗaaki mo e yoɓugol. Kono noon, ko min ko ngol konngol ɗa, mi yii ko ngol ɗon ɓuri jiccinde. Haray nde o heɓoyi feere wo, yo hooroy tun, o ñamminta. Naam. Barakallahu fikum. Ɗo lanndal ngal faamike, inchallah. Jooni mi udditanii kadi hikkiiɓe ɓen ɗon. E numéro mum sakkitori 04 78. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok, lanndal ngal, docteur, haray jooni ko fii ko yowitii ka jakka. Naam. Ko mo heɓi mbuuɗi ittanaali ɗi fewndo ɗon woni haa gollitiriiɗi goɗɗum feƴƴoyi. Hara jooni on tigi jogaaki ɗi, kono ittanaano ɗi, hara golliriino ɗi, haray ko on noon tigi duwaa waɗugol. Hay ko on tigi calcul ko duwano ittande ɗi, ko o ittana ɗi. Fii so on tigi ittanaali ɗi zakka, fewndo ɗon haa ɗi perdoyi ma goɗɗum ma o ñaamoyi ɗi, haray ko yo ittan ɗi zakka. Wiyete ko mo ñawli. Ñamaande Allah ɗum ko yoɓeteende. Ko Allah ɓuri handude e yoɓeede ñamaande muɗum si on tigi ñawlike, edi yimɓe luttuɓe. No annda, sa ñawlike goɗɗo jooni mbuuɗi. Woni haa tawi fen a heɓoyi mbuuɗi, a yoɓaali mo fen ɗo mbuuɗi ma ɗin perdoyi. Hatta haa jooni ko ñawlinoɗaa mo kon haray no jokku ma. Ko noon kadi zakka on haray no jokki on tigi. Ko ɗum waɗi welsindagol zakka on inna haami, haami, wonaa ko moƴƴi. Fewndo ka waɗɗi on tiɗon yo ittu ɗon kadi, naa yo ittu kadi o marana miskin ɓen, ko yo ittu o jonna ɓe. Woɓɓe goo ittay mara ɗon, ƴettira ɗon seeɗa seeɗa jonna, ka heɓi jogiiɗo haaju, arɗo torii ɗum haaju, o ɓucca ɗon seeɗa jonna mo. Fannin on tigi hewtinaali dow miskinɓe ɓen, haray si bonii, ko jawdi makko ndin boni. Non haray ko yo yoɓu. Jazakumullah khairan. Naam, albarka. Haray ko watti ɗon ko si tawi non on ti hara annda précise ko jelu non, haray si tawi on ti no waawi tun eɓɓande ɗon yeru ko tanƴini kon waɗira non. Yo hot, kono non wonaa ko yettetoo ɓen hottotoo kon dey, ko yo hotto haa o inna ɗo pellet, ɗi hewtaana ɗum ɗo. Ko zakka ko mi duwano ittugol kon pellet timmata wano ɗiɗo. Wona hottagol ɗuyta. Ko noon ko wawata ko andare tout juste kon haray ko hottagol on tigi feƴƴinirta. Naam. Naam. Albarka, on jaarama. Mi annda haray sino heƴa ɓay ɓe ni lande ɗen no ɗuuɗi, on no ɓe ngon kay no faala landade landa. Tawi. Tabbal. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Awa, min haray landal an ngal ɗon. Naam. Wano menen wonɓe e Europe ga, a yalte wonde ya ñallal ngal har no ɗuuɗi maara ɗa yay ka golle. Hara noon, wagutu heewi, a annda on to fewtata. Juula wagutu, a annda on to qibla on woniri maana. Kadi, ɓe wonɗa e golludude ɓe na julɓe sakko wona ɓe anndi qibla on, ɓe aray ko ka maɓɓe. Haray ko on noon tigi gertoto ɗon. Ɗum hannde mo anndaali ka qibla woniri, haray o faalaaka anndude. Hannde porto ɓen waɗiino anndire ka qibla woniri ka. Hay menen Afrique ga, na Afrique noon, onon porto ɓen ton. No woodi bursaaji, busolji, so on tigi waawi cippinde ka internet. Ko wiyata kon alqibla. No waɗi nooneeji, nooneeji. So tawi a yaltini on ɗon tun, a connectike, kun 10 to kun hollire on to haray ko rondi suudu Kaaba non, kun jinda ha kun fewtina kun inna ko ɗo suudu Kaaba no wontiri. O ngaray ɗum ɗon wona ngan to fewno ɗo. No woodi application ji ɗi on tigi watta o cippina ka téléphone makko, fino andira qibla on fewndu wo fewndu ka on, nokku wo nokku ka o woni kadi. Bal hay hollete distance on, ko kilomètre jelu woni hakkunde ma e suudu Kaaba ndu. Naam. Ah, albarka. Har minen min humpitaaki ɗon. Albarka. Ah, no woodi, no woodi. Jooni, connecté tun haa ga no wiya on alqibla. Windo nun ka arabu alqibla. Ok, inchallah. Ha, ka anglais, ka français, fof so on tigi windi alqibla, ɓe yaltinay on tigi ɗon, nani? Awa, barka. Awa, shukran. Ɗum ɗo moƴƴi. Min ni, inchallah, haray kon faala anndintinde ɓe musidɓe men lanndiiɓe ɗon jooni. Naam. No woodi application innete ko Muslim Pro. So ɓe télécharge kun noon, Muslim Pro, holle ɓe ɗon leerji waɓutuuji ɗin, e leydi ko ɓe woni ɗon, holla ɓe kadi qibla on. Inchallah kadi yo ɓe yiltito kadi ko Facebook Laawol Kisal. Mi yahay kadi mi lansa toon application ko ara so ɓe ñoƴƴi hoore mum télécharge to direct ko téléphone maɓɓe ara ɓe yoɓata. Jolla udditande kiɗon ɗon, inchallah. Barakallahu fik. Habbe ɗon taw seeɗa, habbe ɗon seeɗa. Jooni mi faala fayin ɓaŋŋiiɗo on si tawi woni, sen farli woni on tigi o mara ɗum ɗon. O anndaali ka qibla woniri few, kono ko be o juula. Yo hotto, o inna ko ɗo mi tanƴini ko ɗo qibla woniri, o juula. Si woni o anndoyaali ko ɗon qibla on wontiri, haa waktu on feƴƴi tun o anndoyi jaka naa ka o fewtuno o juuli ɗon o juuli, naa ɗon qibla on wontiri, hara julde makko nden no selli. Bi maana, anngal anndugol qibla on newnanta on tigi yo nennu waktu on haa waktu on feƴƴa. Yo hotto, o juula. Si Allah hawrindinii mo, alhamdulillahi. So o tawi jaka o wooputu, kono o anndugol jaka o wooputu qibla on wo tawi waktu on feƴƴi, julde makko nden no selli. So o annditoy, o anndinoyaama jaka naa ka o fewtunoo ɗon, naa ɗon fewtetee, tawi waktu on no lutti, o fillitoy. Kono julde nden e samakala alaa e mayre. Jazakumullahu khairan. Awa, ɗon faaminike, inchallah. Jooni ara mudditaniiki ɓen ɗon Mariam Ba. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Ah, docteur en. Salamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On jaaraama. Awa, alaa toon. Yettude Allah buy, onon le toon. Alhamdulillah. Ay, min la mari ɗo lande, landal. Naam. Hiɗa wondi ni, sirkan mo woni Allah. Naam. Kafido Allah e goɗɗo. Kafido Allah e goɗɗo. Mi nanaali. O faami? Mi nanaali. Hara ɗa wondi e goɗɗo e suudu, hara on ɗo sirkana e Allah. Hara a waajike on tigi, haa on tigi alaa e jaɓude. On tigi inna on ɗon no waawi wallude ɗum fii jawdi. Hara an sonnaajo on, ko honɗum duwaɗaa waɗde? Maanaa ko moodi on tigi? Ah, ko yo jokku waajagol mo ngol. Mo anndi waajagol alaa, happu, ko yo on tigi waajo haa ɗo o terto. Ko yo jokku fanni waajeteeɗo on jaɓaali, kanko waajotooɗo on ko yo jokku o waajoo mo. O ɗaɓɓa kadi woɓɓe goo ko walla mo waajaade moodi makko. Ko waɗi worɓe buy haray no yawiti konngol ɓeyngu muuɗum. Ɓe wonno haray worɓe ɓen no konti, buy e maɓɓe no konti, kañum woni supérieur ka nder galle. Awa sonnaajo haanaa ɗum waajaade, ko kañum woni jon konngol ngol ka nder galle. O ndaara woɓɓe goo ko wallitoo mo waajagol moodi makko yo accu shirku. Nde wonnoo shirku on bonnay golle neɗɗo on ɗe fop majje. Si ko shirku njano on, on tigi haray o yaltii diina few. Si ko shirku tosooko on, ɗen golle ɗe o jillindiri e shirku on ɗon, ɗen ɗon kan haray ɗe bonii few. Ɗum ɗon wonaa ko fijirtee, e ko Alla yeddiraa kon fop, ko ɓuri mawnude kon, ko ko wiyetee shirku kon, on tigi jokka mo ɗon, o waajoo mo. No gasa haray ko shirku tosooko on e waɗde, naa shirku mawɗo. O eto, mo tawa ko ɗon ko haray ko. Ko ɗon e honno nge shirku on tigi woni waɗde hara? Haray ko on tigi inna wallitoto ni, on tigi yo heɓu jawdi, ma on tigi no mari e sonjaawi, ittanay on tigi, gollana on tigi ɗum ɗo, sifa koye ɗum ɗo. Ha, ɗum noon koye shirkuji tosooki ɗin jeyaa, si tawii jooni ko winndooɓe kataba, ɓe winnda Alqur'aana e piiji goɗɗi goo, ɓe inna ɗum ɗo ko tororɗum, ko lekki arsike maa ko lekki hijaabu, ɗin piiji ɗon, madama wonaa inɗe seytaaneeji e inɗe jinnaaji e inɗe rawhaniyankoɓe woni e waɗde, haray ko kontaa ko shirku tosooko. Yimɓe men buy, mawɓe men buy, ko karamokooɓe, ko almaamiiɓe, ɓe jannginɗe fayɓe ka alluuje, ko ɓe almaamiiɓe, ko kamɓe hollira halfina diina kan, kono haray ɗum ɗon hiɓe waɗi ɗum ɗon, hiɓe yii wonde ɗum ɗon ko noone e toragol Allah. Fii kala ɗum ɗon naa laawol, ɗum ɗon ko kontaa ko e shirku tosooko on, haray on tigi yo sonnaajo yo eto haa moodi makko sorto e ɗum ɗon, o anndina mo naa ɗum ɗon okkorta mo few, yo toro Allah, Allah no yiɗi toroyeede, kono no wonaa ngol laawol. Naam. So mi itti haut-parleur o, no nanaade jooni? Hana hay lanndal an ngal ko fii suka musiɗɗo an ɗo nawnuɗo. Awa, himo mari o nawnaare cardiaque, ɓe operuno mo non ko feƴƴi. O waawaano hoorude suumayee. Haala kan no taƴude seeɗa, kono mi tañinike haray mi faamii lanndal ngal. Mo nawni, himo newnanaa yo ñawlo suumayee on. Allah ko wi'en, "Wa in kuntum marda aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar." Si tawii suumayee arii, tawii hiɗon nawni, maa hiɗon e hoore laawol, ko e hoore voyage wonɗon, haray ko yon taƴu e on suumayee ɗon, ñawloɗon ɗen balɗe ɗon ɗe nawnuɗon, maa ɗen balɗe ɗe wonɗon e hoore laawol ɗon, e setoyaagal. Si suumayee on feƴƴii, on tigi ndikki, maa on tigi hewtoyi yahay ɗum ɗon, haray ko yon tigi hooroy balɗe goo. Jooni non oo ɗoo operaaɗo e cancer, maa opération fof opération, tawi o waawaali hoorugol, suumayee ɓattitike, haa jooni o ndikkaali, kono himo tanƴinii o ndikkoyay ñannde goo, hay si ko ɓaawo duuɓi 2. Ko yo ñawlo kadi ndu suumayeeru arooru ɗoo kadi o watta e nduya suumayeeru feƴƴunoondu. Ella alaa ɗi tawtinirgol ɓay nganto ngon no jokkondiri. Ko woni ko tuma o ndikkoyi wo, hay si wonii suumayeeji jowi, jeego aggondiri, on tumaati o yoɓira seeɗa seeɗa haa tuma ɗi gasi wo. Ko mo tanƴinaaka ndikkugol few, maa nayeejo mo waawataa hoorude few, ko ɓee ɗoo innaa yo ñammi. Yo Allah hawru en e sawaaba. Amin ya rabbi. Tañini tun ara o nani jaababuya, inchallahu. Mudita lekki kan non. Salamu aleykum wa rahmatullahi. O numéro France ɗo sakkitorɗo 92 38. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Min haray question an, awa, question an on haray ko wano menen wonɓe ɓen ka leyɗe ga, parce que haray so on tigi waɗi wano debbo jilbab mum on tigi ga moƴƴi yehi ko wano fii golle ɗen, wano postulugol ma entretien fii golle, sifa ko noon, sifa on, noon on tigi yaari ɓe préféré ƴettugol woɓɓe goo, ɓe ƴettata on tigi. Say noon on tigi no hattondini e gollugol ngol, haray on tigi waɗi pantalon, waɗi dolokke yottiiɗo, hewtuɗo ka buse ma ka kuppi. No taƴude, waɗi yewtere nde no taƴude, mi nanaali. Min ni haray wano menen ɓee rewɓe wonɓe ke Europe ga. Ko ɓuri hewde kon si min waɗi jilbab, min tiggike, min yehi postulugol fii golle, ma ɗum min yehi entretien fii golle. Ɓen ƴettooɓe golle ɓen, ɓe préfère ƴettugol woɓɓe goo, ɓe ƴettataa men. So tawi noon haray on tigi no hattondini e gollugol ngol, haray est-ce que on tigi no waawi waɗde ka ɓernde mum, ka miijo mum, e ka hakkil mum, waɗugol pantalon, waɗa ɗon dolokke yottiiɗo haa ka buse ma, haa ka koppi, waɗa kufune sakkiraaɗo gaara, waɗa écharpe ka daande mum. En tout cas, ɗo anniyo no ɓornoraade, mais de sorte que hara on tigi suura ɓanndu mum ndun, mais hara na jilbaabe tigi, hara on tigi waɗi yaha entretien ji mum ɗin fii heɓugol golle. Est-ce que haray ɗon hijaabu on no sellira non? Hijaabu on sellirta non, banndiraawo, annuye concol ɓornotaake annuye. On anndi jooni mo ɓortike dari, mo darorini jooni, anniyike jooni miɗo ɓorni ɗo basenji. A o wirtoto ka o wirtotaako? Jilbaabu on ko kanko tigi ɓornetee, na annuye on. Annuye on gaynataa e huunde. Haray sonnaajo on ɓornagol conci timmuɗi ɗin ko huunde farliinde, nde tawata Lislaamu jaɓataa négociation e ɗum ɗon few. Si tawii woni on tigi so ɓornike ɗin ɗon conci timmuɗi, so yahii ɓe ƴettataama golle, yo eto o heɓira golle goɗɗe goo e noone goɗɗo goo dagiiɗo. Maa si ko jommbaaɗo, yo yondino ko ber ko moodi makko woni e golloyde kon. On anndi aduna ɗo, hay gooto alaa heɓoowo ko yonanta ɗum. Kala ko goɗɗo ko mari ko ɗuuɗi o, haray hino lellani mo. Haray no woodi yeeso ko faala. Ko yondinaare nden e muñal ngal e kulol Alla ngol, ko ɗum ɗon timmintinta on tigi, timmintinanta on tigi. Dagaaki ɗum ɗon, so on tigi ɓornorii non, haray o fitinay, ko haɗanoo kon haray waɗi. Dagaaki ɗum ɗon haray, banndiraawo, nani? Naam, naam, naam. Awa, haray mi weltike, Allah waɗi joddi aljanna. Awa, jazakillahu khairan. Yo Allah yoɓe ko ɓuri moƴƴude, nani? Barakallahu fiik. Shukran. Awa, jooni lan udditande kiɗon ɗo, inchallahu. Min udditani o numéro Angleterre ɗo, 36 97. Salamu aleykum. Salamu aleykum. Waleykum salam wa rahmatullah. Docteur no jenti on no. Salamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Ah, min question an on, woɓɓe ari landike mo ɗon ko fii on no qibla on. Wano ko maakuɗon ɗo yo ɓe download o Muslim Pro, kenenti a waɗay o holla ma nokku goo, ñande goo sa waɗoy hollita ma nokku goo, hara kenenti la on hollataama exactly ko honto woni. Tawi hara ɗum ɗon kon non tigi jellata. On tigi on numéro ber ka o holli on tigi, on tigi fewto ɗon juula, nani? Awa, ɗo hara jooni si wano ñande hollu, si sansoyi kadi de ko yaha fewtoy ɗon kadi? Eey, sansi kadi on tigi sansir fewtira ɗon. Awa, njaaraama, ɓe Allah ko mbaraaji. Amin, amin. Ko hottagol ko Allah wi ko shatral masjidil harami, telen. Telen ka suudu Allah hormanteendu, telen ton. Naam. Ok, awa, on njaaraama, ɓe Allah ko mbaraaji, Allah yoɓ on joddi aljanna. Amin, amin, en fof. Barakallahu fiik. 92 38, assalamu aleykum, numéro France. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Salamu aleykum, docteur. Docteur no jenti on. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa, min mi faala lanndagol hari fii zakka on, en fait. Wano, par exemple, goɗɗo si no mari, exemple, 10 000 euros, ko supposé que ɗo on 10 000 euros mari ɗi pendant une année. Donc, o ittana ɗi zakka, no gasa hawra, mi sikki tun, 250 euros à peu près. Jooni non, hitaande kadi artoyaare nden deuxième année on, o ndaara mo tawi, o ndaara o tawa, par exemple, himo mari 20 000 euros. Jooni non, haray on deuxième année ɗon ko 10 000 euros o ittanta ka ko 20 000 euros o ittanoyta? Jooni ko ɗin ɗon on 10 000 euros ɓeydiiɗo e hoore 10 000 euros wonnooɗo ɗon on, ko ɗiɗa golli yaltini ɗi ka o heɓiri nokku goo? En fait, 10 000 euros ɓeytiɗen hara o heɓuɗi, ɗi watti e 10 000 euros ɗi o ittani ɗi zakka ɗin déjà année feƴƴuɗo on. Hara jooni non année prochaine on o tawa jooni mo mari 20 000, mais hara on 20 000, déjà e nder on 20 000 hara déjà o ittanino 10 000 on, 10 000 euros on zakka année passée. Kono ɗi luttita ɗon kadi o ron kadi utilisude. Haa o heɓita kadi e nder année on 10 000 euros, donc deuxième année on hara mo mari 20 000 euros. Donc on deuxième année ɗon ɗon haray ko 20 000 euros o ittanta zakka. Ka haray ko 10 000 euros wattiiɗi ɗon ton tun. Ka haray ko 10 000 euros ɗi o ittanno ko feƴƴi ɗin, tawi haa jooni himo mari ɗi. So on tigi 10 000 euros, so on tigi ittanii ɗi e rowani, hikka kadi hiɗi ɗon o ittanay ɗi. Ko arata ɗi ɗon o ittanay ɗi. Tanki ɗi ɗuytaaki haa ɗi artoyi gaanin ko ittante zakka kon, on tigi ittanay ɗi. Ko ɗum waɗi, ko on tigi haani gollirde mbuɗɗi. So wallini ɗi tun haray moƴƴa. Jooni non, si oya 10 000 euros, mo o heɓiti. E ko wontu, masalan, o jooni nde oɗa 10 000 euros arano, o ittanii mo, wiyen wano fi e ndu lewru ɗo, e Raajibi ɗo. O yahoya ɗo non haa waɗi suumayee, o heɓoya mbuuɗi goo. Donc haray si artoyi e Raajibi, ko yo ittan oya 10 000 euros mo o ittanno rowani. Oya mo o heɓoyi, ko tuma on non kadi timmiti hitaande ka o heɓi mo ɗon, ko ɗon o ittata. D'accord. Ko ɗum karamoko ɓe wi e madhab Imam Malik on no wi ko wiyetee kon honno ifaada, si on tigi heɓi, ko yo wattu ɗi ɗon, so o wattiri ɗon ka hitaande timmiti e hoore 10 000 arano on wo, o ittay. Ka fowtingol ko ɗum non ɓuri moƴƴude, fii yo wonu ko lewru wooturu on e ittude e mum. D'accord. Awa, faminike ɗo. Haray non jooni ko hombo ɓuri hattondinde sifa ɗin mbuuɗi ɗon? On tigi o heɓata, ɓurata heɓude moƴƴere majji ittugol ɗi on, ko hombo duwa jonneede? Allah subhanahu wa taala no linti, kanko tigi linti haanuɓe ko ka zakka on haanana ɓen ɗon nokkeeli jeetati. Ko fuɗɗori ko fuqaraaɓe en, waasuɓe ɓe mara hay huunde. O watti ɗon miskin, miskin ɓen ko marɓe kono tawa ko ɓe mari kon yonantaaɓe, sabu ndaarugol ɗuuɗugol ɓeynguure maɓɓe nden, ma ɗuuɗugol alhaaliiji maɓɓe ɗin. E ɗum ɗon fof ka on tigi naɓiri wo, kono non ko yimɓe ɓen jonnetee. Ɗo na yonti ittu zakkaaji ɗin, o mahira ɗi juulirɗe, ma o mahira ɗi lekkolji, ma o asira ɗi koloyji, ma o howira ɗum grillage ka saare maɓɓe, ma o soodna ɓe toon nebban e maaro e ɗuma, ko yo mbuuɗɗin tigi o jonta miskinɓe ɓen, ko ɗon ɓuri moƴƴude. D'accord, mais entre ɓe miskino, haray ɓurɓe ɓattaade mo ɓen, siɓɓe maɓɓe no ɓuri, haray mo ɓuri marde ɗon baraaje ka, haray na yo waɗu choix hakkunde makko e famille makko on e miskinooɓe luttuɓe ɓen? Non, no moƴƴi ka o waɗa ka ɓeynguure makko, so tawi ka famille makko no toon miskinɓe. So o waɗani ɓen non kadi no moƴƴi, haray o waɗi sadaka, o jokki kadi enɗam. Naam. Naam, faaminike, haray Allah waɗan on jojji aljanna. Amin, amin ya Allah. Barakallahu fiik. Shukran. Awa, barakallahu fiikum. Mi udditande ekkiiɓe non, inchallah. Salamu aleykum wa rahmatullahi. Mouhammad Almagne. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Awa, docteur no jenti on non. Wa aleykum salam. Wa aleykum salam. Wa aleykum salam, jaaraama, bisimilla. Naam, min ni miɗo mari ɗo lanndal ko si ko yowondiri e ittugol sadaka. Si tawi woni ɗo jooni hara hiɗa mari ɗo maapunde, ma aɗa programme goɗɗum. Anniyoɗa ɗo inna wona ka men yo ɓe ittane dammol sadaka. Ma yo ɓe ittane safe ñaametee ɗo sadaka ma mbuuɗi. Okka miskinɓe, ma nodda miskinɓe ñaama. Woni haray ɗum ɗon kadi no yaadi e no min e ko ɓe woni e yewtude ko fii mum. Ah, faamike. Si tawi woni na goɗɗo hoyɗani on tigi, wona goɗɗo hiitanii mo, wona ndure ɓen wowlani mo ɗum yo ittu on sadaka ɗon, wona ndaaro ɓen ittini mo on sadaka ɗon, ko kanko tun anniyi wonde ɓay himo jogii nde maapaare ɗo, ma himo jogii o faale ɗo, o anniyike jooni ɓattorgol Allah, fii toragol Allah ngol, waɗugol sadaka, ñammina miskinɓe Allah ɓen. Woni ko ɓe on tigi wondi e mum ton ka leyɗe ton, woni ko miskinɓe Allah wonɓe Lagine gaa. Woni o hirsu, woni ko mbuɗɗi ngo sennditi, woni ko conci o soodani ɓe, noone o sadaka no o gerdi. Annuye makko on ko ɓattorgol ɗum ɗon Allah jeejira Allah, yo Allah huntan mo haaju makko on, haray no dagii. Ko woni naa yo on tigi e waɗu ɗum ma hara ko koyɗo, ko goɗɗo hoyɗani mo, ma hara ko goɗɗo hiitii, ma hara ko ndaaro o yehi. Si tawii ko ɗum ɗaa, e no haani si on tigi toroto Allah, yo ɓattor Allah dewal ngal Allah yamiri mo yo waɗu. Imma o juula darɗe ɗiɗi, o toro non Allah. Ma o hoora naafe, ka hunto ɗon o toro Allah. Nelaaɗo no maaki, hooruɗo no mari du'a mo Allah bugitataako, mo Allah jaɓay on du'a ɗon. Fewndo ka on tigi huntotoo ɗon, so torike ɗon Allah, Allah jaɓay. E ma ɗum o waɗa sadaka, ma o jannga Alqur'aana ɓen wo ko Allah taaginani mo. Na wi'ugol ko ɓe o timmina Alqur'aana on, waɗa khatmuuji, khatmuuji, ma o suɓa suuratu Yaasin, ma suuratu Waaqi'a, ɗum ɗon fof alaa ton. Ko o ƴettun ka o heɓiri feere o e Alqur'aana on, o jannga ɓen ko Allah newnani mo wo, tawa mo fiɓi annuye wonde ko woni janngirde ɗum ɗo, ko heɓugol baraaji, ɓatto Allah, non jeeji Allah, jeejira mo ɗum ɗon, yo Allah okkor mo huunde kaari, ma yo dandu mo huunde kaari, ɗum ɗon haray no dagi ella alaa e muɗum. Wa billahi tawfiq. Naam, on jaaraama, Allah wondu baraaji. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa, barakallahu fikum, docteur. Min ni haray lanndal kadi no ari ɗo, inchallah, on feƴƴina ngal ɗon taw. Haray ko sonnaajo goo lanndii ɗo, inchallah, wo si tawi hara jommbaaɗo, si tawi hara mo wondi e moodi makko, ma mo wondi e jama on, haray mo julɗi ɗi moƴƴa non. Tawi ko ko suudu kanko e moodi makko ɓe woni, haray mo juula, e mo jannga, e mo juula e leer. Kono si tawi hara moodi makko alaa ko suudu, ma o welditike kanko tun, haray o juulataa e leer, o janngata, e ɗum le kadi hara kene mo ndaara e vidéoji ɗi tawata hara hino jiiɓi, han o heɓa tuuyo. Si ɗum ɗon gasi, o lanni waɗde on bone ɗon, o looto, o juula, o tuuba. Kono tout le temps ko non woni o gerdude, o yiltitoo kadi, tuma moodi makko yalti, o ara ko ma o waɗan non. Jooni haray ko honɗum o wasii ɗon on sonnaajo ɗon? O sonnaajo ɗon yo anndu, wonaa yo rew moodi makko. Ko Allah o haani rewde. Moodi makko fii alaa ɗon. Allah kañum hino ɗon, himo humpitii fii makko, himo anndi fii makko. Ko Allah haɗi ɗii piiji, Allah haɗi ko ko harmi. Wonaa moodi makko. Ko Allah kadi lettoyta si on tigi o jarbii ko Allahu haɗi mo kon, si Allah yurmaaka mo, yaafii mo. Yo anndu, mayde nden ko juhaynde. O anndaa ko honno mayde nden aranta mo. Haray yo accu ɗum ɗon, suttingol hoore mum ɗum, ko bone moolanaaɗo. No hulɓinii taw on tigi timmoyi timmorde bonde. Yo eto, si moodi makko alaa ɗon, yo ɗaɓɓu ko hebbinira tan makko on ko o golla. Si neɗɗo woni tun e farag, woni e vide, temps vide, seytaane hillinay mo piiji ɗi tawata nafataa on tigi. Yo eto, o wakkilo, o jannga e ɓaawo moodi makko. O eto, o juula e l'heure. Yo anndu, juulugol wagutu on fewndu ka o naati ɗon tun, no jeyaa e golleeji ɗi Allah ɓuri yiɗude. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o lanndaama, golleeji ɗin fof ko honɗum ɓuri moƴƴude, ko honɗum Allah ɓuri yiɗude e golleeji ɗin fof? Nelaaɗo maaki ko juulugol julde nden fewndu ka wagutu mayre on fuɗɗii ɗon. Wota o eto, kanko o sonnaajo mo tawata yo anndu no woodi sonnaaɓe goo, ko si ɓe yahi ɓe ñalli yeeyude, si ɓe heɓa ko ɓe ñaama. Woɓɓe ko kaaƴe woni e fusude, heɓa ko ñaama. Woɓɓe ko wonɓe e remude. Woɓɓe ko wonɓe e aynude. Woɓɓe ko wonɓe e ronndaade. Ɓen fof no tampi, kanko Allah arsikii mo yo heɓu ka o wona, o ñaama, o yara, o ɓorno, o hunta hajji makko ɗin fof, hara o tampa, o tampira ɓanndu makko ndun haa yo eto, o hula Allah, o waɗa ko Allahu yamiri mo kon, o acca ko Allah haɗi kon. Kon ko o jokki ɗon, ndaarugol ɗin filmuji harmuɗi, haa o heɓa tuuyo e muɗum, ɗum ɗo ko noone e zina. Waɗɗintaa hidde, kono faway joom muɗum bakkaatu. Allah subhanahu wa ta'ala ko o wi'i wonande julɓe worɓe ɓen e julɓe suddiiɓe ɓen, ko yo ɓe hippu gite maɓɓe ɗen, wota ɓe ndaaru ko harmi. Ndaarugol ko harmigol, hay si tawii ko ka vidéo on tigi woni e ndaarude, maa ka téléphone makko woni e ndaarude, e yimɓe ɓortiiɓe, wonɓe waɗde seksiiji e piiji bonɗi, haray ɗum ɗo ko huunde harmunde. Yo anndu si o duumike e ɗum ɗon, bakkaatuuji makko ɗin ɗuuɗay, baraaji makko ɗin fanɗa. Hay ko woni e juulde kon, ko fii moodi makko no ɗon o woni e juulde, ko yiingo non haray no hulaa, tahay o ronku heɓude baraaji e ɗum ɗon. Sabu na kala ko waɗɗaa e dewal, si tawii naa fii Allah tun waɗirɗaa, ko waɗirɗaa ko fii yo goɗɗo yi'u, ko fii yo welto, ko fii yo jarne, ko fii yaa daɗu awa bone makko kanko, yaa anndu haray a maraa baraaji muɗum. En torike Allah yo Allah o fewnu en, tabintinna en, o fewna o sonnaajo ɗo kadi o tabintinna mo. Wa billahi tawfiq. Waleykum salam wa rahmatullah. Haray mi, docteur en no jenti. Salamu aleykum, docteur en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa, haray ko woɓɓe nulli lan ɗo, yo mi lanndano ɓe question. Ko parce que kamɓe ɓe jommindiri e woɓɓe, mais nde ɓe yiida e ɓeyngu maɓɓe, tawi ko hiɓe mari ɓeyngu. Haray noon nde ɓe yiida e ɓeyngu maɓɓe, ɓe hoynay debbo on, ɓe jammita awra makko on. Haray ɓe faala faltagol ko honɗum Islam o wi'i ɗum ɗon. Mi nanaali, fillitee ɗon. Ɓe, hono ɓe Nde ɓe renda kamɓe e ɓeyngu maɓɓe, ɓe hoynay ɓeyngu maɓɓe, ɓe jammita awra ɓeyngu maɓɓe on, wonde ñam ɓe lanndo kadi ɓeyngu maɓɓe yo hoynu ɓe. Haray mi anndaa ko ɗum Islam o ñaawi sifa ɗum ɗon. Hoyre nden ɗum ɗon haray dagaaki yennugol, wowlugol innde awra sonnaajo mum on, ma sonnaajo on wowla innde awra makko on kanko. Mo waawi miijaade e fijirgol ngol e noone wo, e fijirgol ngol juuɗe ɗen e nooneeji ɗin fof, fii yo dakamme on, yo shahwa on, yo memmino. Kono noon, haray yennugol o anndi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki boneeji ɗin fof, fannin on tino miiji ɗi ka ɓernde, o wowlaali ɗi, o maraa bakkaatu muuɗum. Kono kala ko on tigi wowli, maa ko o huuwi, ɗon ɗon haray winndaama. Si o wowli tun, o wowli innde awra, hoyre ko annduɗen kon, innde awra woni ko sonnaajo makko on, woni ko goɗɗo goo, maa sonnaajo makko on wowlanii mo ɗum, hay si ɗum ɓeydanii mo kanko dakamme, kono haray mo jogii bakkaatu, ɗum ɗon winndete. Haray wonaa yo warro noon, yo ɓe ndaaru laawol goo ngol ɓe memminira dakamme on, hara naa nden hoyre ɗon. Wa billahi tawfiq. On jaaraama buy, Allah hokku on baraaji. Amin. Min la fala lannaade ɗo ko yowiti wano Europe gaa ni, haray woɓɓe ɓe no sanzani wano yettoore nden. Haray ko ɗum yowiti e ɗum ɗon. Haray wano Europe gaa, ni wano Europe gaa, haray no woodi sanzooɓe yettooje mum ɗen. Haray ko honɗum yowiti e ɗum ɗon ka l'islam? Ko honɗum defi on tigi sansugol yettoore nden? Fii honɗum? Ay, ɗo ko faayere tun, temme seyaagal tun, kene. Si tawi sansugol yettoore muɗum, no anndi neɗɗo haanaa askintinnaade si wonaa e gorol mum ngol. Nelaaɗo no huɗi askintinniiɗo e gorol wongol goo acci gorol mum ngol. Jooni no ɓay enen no annda yettooje ɗen haray ko gori gori fayda ɗe waalori, on tigi haanaa sansugol yettoore nden. Sinaa hara ko huunde, hara faandaare moƴƴere ɗo no nder ton. Si ko fii danndugol wano hoore muɗum, so tawi so yettaama ɗum ɗo, awa, no gasa ka o heɓi tampere, ma o heɓa satteende, o heɓataa golle ma ko wayta wano non, o sansira fii ɗum ɗon, haray mo waawi sansugol ɗum ɗon beru haa haaju makko kun feewa, o yiltoyoo non so hootii ka makko, ma alhaali on sansi, o artira yettoore makko nde mawɓe makko ɓen yettaa nden. Si tawii ko ɗum ɗo no jogii maana, no jogii hadaf, no jogii faandaare kelɗunde, wonaa fijirgol tun sansa mi, hannde ko ni mi yettete, janngo ko ni mi yettete, haray mi yi'aali ella e muɗum. No yettooje ɗen wonaa wonde, wonaa tawqiifi, wonaa wi'ugol ko Alla no wi'i ko ɗum ɗo yettete ɗen, ko bee yettete ɗen ɗum ɗo tun. Kono non, nde wonno askintinnagol e gorol mum ngol, Lislaam on no yamiri ɗum, yo neɗɗo on yo teddir gorol makko ngol, o teddira asko makko on, haray naa yo on tigi fijir ɗum ɗon e hoore tamakala nii tun. Si tawii ko faandaare kelɗunde no wi'uɗen non, haray hino dagii fodde ko mi anndi kon, wa billahi tawfiq. Jooni non, hara non so on tigi waɗi ɗum, haray ko e kaydiiji winndi, haray ko honɗum fawi o tigi? Jooni so sansi non, e haray ella, o heɓay ella hakkunde makko e laamu ngun, ka o heɓataa ella? Mais haray ɗum, haray ɗum ɗon ko nden yettoore on tigi ɗum woni e kaydiiji on tigi ɗin fof, haray wano Europe on, haray ga on ɓe anndi ko nden yettoore ɗon, kono haray Afrique na annden ɗum ɗum anniɗa. Haray ɗum ɗon lannaama winndeede. Hay so tawi haray sansete, kono haray satte fii seeɗa. Haray noon so tawi no woodi hara ko on tigi waɗata haray waɗa tuubu buye, haray ko ɗum faalaa anndude. Awa, ɗum ɗon ko e faljereeji ko wona e piiji moƴƴinteeɗi tawa ɗi wonaa ɗin, no anndaa piiji buy toon haray fii heɓugol kaydiiji ɗin, ko onon ɓuri anndude, kono haray buy diwa e baape ɗen toon, e rewoya e hitaande ɗum annda yo haaju feewu. Haray ko on tigi toro Allah yaafuye, terto ɗon, naa bee o sansa, toro Allah yaafuye, ko feni ɗon kon, ay, haray penaale buy no e nder muɗum, toro Allah yaafuye. Bakkatuuji ɗin fow, ko on tigi tuubo, toro Allah, yo Allah yaafo mo ko waɗi ɗon kon, o anniyo o fillataako hannde kadi. Naam. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ok, honno min question an on ko woɓɓe mi nani no inna wo wano ni hara ɗa mari Facebook ni, hiɗa winda innde ma nde, wattora innde moodi ma nden, ou bien que hara moodi ma an ko Diallo yettete, an ko Ba, ɓe inna ma Madame Ba, wokke ɗum ɗon hino harmi, hari ko ɗum ɗum woni question an on. Hiɓɓindirgol innde muɗum e innde moodi muɗum, ɗum no moƴƴi ha, Allah no hiɓɓindirno no na ella. Ko woni tun yettoore on tigi nden, ko yettoore makko nden o haani yetteede, wonaa yettoore moodi makko nden few. Si tawi ko Jallo o yettete, o tawa ɓe wi ɗon moodi makko ko Ba yettete, o tawa ɓe wi Madame Ba few. Ɗum ɗo portoɓe ɓen kamɓe, no jeeya e ko ɓe tooñi sonnaajo on kon, e hoore ɓe wiide kamɓe ɓe nunɗi, ɓe faala fonnugol hakkunde gorko e debbo on, e jattugol asko debbo on, puisque asko makko on ko yo yette yettoore ben makko nden, yettoore gorol makko ngol. Ɓe yitta ɗum noon si tawi ko ɓe yetta ɓe yettoore moodi makko nden, ɓe jonnita mo. Ɗum noon haray naa ko dagi few. Heɓindirgol noon innde mum nden e innde moodi mum nden, ka Facebook no moƴƴi, ɓe yiyay toon ɓe ena, "He, anndi oɗo ko jombaajo, anndi si yettotoojo goo no faalno ɗumannaade, ina, he, ndaari ɗo." So wi jooni Khadijatu Mouhammad Bari, ɗon yettotoojo ngo janngay toon o annda, "Ep, oɗo jaa ko jombaaɗo." Ɗum ɗo na ella few. Kono noon si on tigi ko Jallo yettete, moodi makko ko Ba yettete, ko yo wi e Madame Jallo, ko tawi e Madame Ba few. Naam. Awa, assalamu aleykum, jaaraama, haray miɗen tori du'a, non, albarka, balla. Yo Allah hokku en ko faalɗen en fof, ko nafata en aduna e laakhara. Allahumma amin, on jaaraama. Ko mbaraaji. Shukran. Ɓe naati, ɓe tawi mi yaltii koy. Leere yoni ka. Salamu aleykum. Jooni ɗen waawi hattude ɗo, inchallah, wella ala. Jooni ara e lanndaaka ne nattiroya ngal yeeso sa. Eyi, ɗum anno, o naati, Cheikh Amadou Ba, ɓe naati? Naam, haray min lanndal an ngal, docteur en, haray ka sonnaaɓe mooɓondiri, haray no yewta fii no tambitora dewle mum ɗen. E haray noon si tawi har ma yewtugol toon fii no feƴƴindinirta e jowrooɓe ɓen ka suudu, haray ko ɗum ɗo woni ko mi lanndi, si faaminike. Faaminike, si tawi ko beru golle ko tawata no waawi sifaade yaasi, wonaa ko no ɓe feƴƴindinta noon e ndaɗɗudi e yiidugol e ndaɗɗudi, haray no dagi. Kono dagaaki ka sonnaajo fillanoo sonnaaɓe ɗimmooɓe mum ɓen, kañum e moodi mum ko honno yiidirta. No ɓe feƴƴindirta noon few, ɗum noon haray dagaaki few. Si tawi noon ko e jikkuuji moƴƴuɗi ɗi moodi on tigi jogii, si moodi on tigi no muññi, si moodi makko ari, sonkata, si ari, awa, haray jalanay mo, ɓe jotto, ɓe jala, ɓe fija, ɓe jala, ɓe seytinta, ko ni ɓe warrata, ko ni ɓe, si kanko, si tawi debbo on seytini moodi makko jeejitay mo, ma si tawi ko gorko on seytini debbo on jeejitay mo, sifano ɗum, jikkuuji moƴƴi ɗin, ɓe waawi mo, ɓen waawi sifaade ɗum ɗon, fii yo goɗɗo goo mo tawata joganay kon jikku moƴƴo, yo o ñembin mo, o ñentina mo. Kono noon sifataake few ko feƴƴata kon hakkunde on tigi e moodi muuɗum, ɗum wowlantaake goɗɗo goo few. Naam. Naam, haray on jaaraama, yo Allah okku baraaji ɗin. Amin ya rabbi, amin ya rabbi. Aɗa jeddi aljanna. Amin ya rabbi, min fof. Salamu aleykum. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Min ni, ustaz en naati nani. Jooni ɗon waawi maakude ɗon ustaz en, inchallah. Ndaaren so tawi ɗo nanoto. Salamu aleykum, docteur. Ɗon ande? Aleykum salam, naam. Wala ko woɓɓe musidɓe amen ngo wonɓe Alman ɗo. Ɓe maaki o hiɓe e saare ton, nden ɗon saare, condition maɓɓe on kala wonoo ka maɓɓe ɗon. Ko ma on tigi waɗa cours d'intégration mo lebbi 7. On ɗon noon, nden jannde noon lebbi 7 ɗon. Ɓe holli ɓeya wonde kamɓe ko ɓe julɓe, haray ma ɗokka ɓe leere e 30 minutes e jumaaje ɗen fii yo ɓe juuloy juma. Ɓeya wi ko pas question, si ɓe juuloya juma, ɓe yoɓataa ɓe few. Si ɓe woni absent, hay so ko leer gooto, ɓe yoɓataa ɓe. Ɗum noon ɓeya hiɓe wondi o e ɓeyngu e ɓiɓɓe ɗiɗo. Ɓe lanndii lan noon, o haray jooni, est-ce que sina hakka ɓe wona e on lebbi 7 ɗon, hara ɓe juuloyaali juma? E ma al ilm, e wondema si tawii le ɓe juuloyi, ɓe yoɓaaka, ɓe heɓataa ko ɓe ñaama. Mi inni ɓe, jooni yo ɓe wonoy ka ligne, inchallah, mi lanndoto on, haray ko ngal lanndal. Ko honno naɓi ɓe toon? Ko janngugol naɓi ɓe toon ka, ko honno naɓi ɓe toon? E, docteur, kono fof ardi ga noon, kamɓe kadi ɓe ardi. Kono kamɓe Allah nawri arsike on toon. Jooni noon, ko ɓe hay ɓe egga e nder saare ɗo, ɓe yaha e saare wonde goo? O anndi ga fayda laamu ngu wano Alman toon ni, no seedi e wano Belgique ɗo seeɗa. E no seedi kadi e wano France. Nokkeeli goo ko kamɓe décidata ɓe na yawo ne e nder saare ɗo, ɓe décentralisa yimɓe ɓen quoi. Wallahi ɓe yani e ko hulɓini. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki mo tertike jumaaje tati, o yahaali jumaaje ɗen, hara na nganto ngo sharia on jaɓini, haray o addini hoore makko e bakkatuuji moolanaɗi. Ɗo, si tawi ɓe wawata sortade ɗum, ɓe yahano kugo, yo ɓe wono ɗon, ɓe toro Allah yaafuye, ɓe toro Allah ta Allah ƴettu ɓe hakko e nden ɗiɗo lebbi. Ɓe eto, so tawi ɗum ɗo feƴƴi, ɗaɓɓano ka ɓe yaha, ɓe ñiiɓa hara kono ɓe juulay juma on. Anngal juulugol juma on, ɗum ko e bakkatuuji moolanaɗi ɗin jeeya, madama na nganto ngo sharia on newni haɗi on tigi. Tawi noon ko on ni ɗo, ɓe wi so tawi ɓe yahi juulugol, ɓe yaha taƴa e joddi maɓɓe ndin, haray alaa ko ɓe ñamina ɓeynguure maɓɓe nden, yo ɓe won ɗon ɓe juula fana on. So tawi ɓe heɓay feere fana on kan. So tawi noon ɓe juulata hay fana on few, wona ɓe fana on naatay haa yalta few, hara ɓe juulaali fana on. Ɗum noon haray daga ka ɓe wona ɗon fes aslan. Tawi ko juma on tun, juma on no jogii badiilu makko on ko fana. Si tawi nganto heɓike ɗo, ko nganto hun, kono yo ɓe ƴettu ɗum ɗon. Kono so tawi ɓe juulata waktuuji ɗin few, hara daga ka on tigi wona kala ka o juulata waktuuji ɗin fof. Ko waɗi leydi Allah ni no yaaji. Wona beesi ko toon tun on tigi wuuri, kono ko beesi on tigi woni julɗo, ko beesi on tigi waɗi dewe ɗen. No haray ko tawata ko farilla kon accitaake, fii ko wona farilla. Allah hawrinen e sawaba. Mo weltani kam moƴƴo, docteur. Jazakumullahu khairan. Haray ɗimmal e sakkitoral ngal, haray ko sonnajo goo kadi lanndila wondema himo mari neene gootoɓe ɗiɗo Gine ton. Awa, himo waawi ɓe noon addude, kono haray ko ma o yiyato laamu ngun ɗo ko ɓiɓɓe makko jiwɓe. Si o waawa ɓe addude, si hinaa ɗum o waawata ɓe addude. Mi lanndii mo so tawii ma tun forcément o adda ɓe. O inni, "A, mo faalaa ɓe de addude, parce que neen maɓɓe maayino, ben maɓɓe maayino." Donc, kamɓe tun ɗiɗo e jaaje makko woni ton. Haray o inni mi noon si no sella ka o yeeto laamu ngun ɗo, ɓe winnda ɓe ko ɓe ɓiɓɓe makko fii o waawa ɓe addude ga. Haray ko lanndol ɗimmal ngal no. Ah, naam, ko ɗum ko fenaande. Ɗum kan ko fenaande, fenaande kan no harmi. Tawa noon kanko anndi so o fenay, o toroy Allah yo Allah yaafo mo, no gasa Allah yaafo mo. Kono fenaande si naa danndugol wonkii muuɗum, maa danndugol jawdi mum, maa danndugol lettegol, ko ɗon tun fenaande dagotoo. Kono ko lutti kon fenaande kan no harmi. Afrika kadi no wuure. O haray so o fenii, o wi'ii ɗum, o naɓii ɓe, yo anndu ɗo haray mo jogii bakkaatu. Yo toro, ara, yo tuubo, toro Allah yaafuye e nden. Wa billahi tawfiq. Jazakumullahu khairan, docteur. Mi weltanike on moƴƴa moƴƴa, haray yo Allah okku baraaji ɗin. Barakallahu fikum. Haray, akhi Mouhammad Ali, mi weltanike ma an kadi, shukran lakum jami'an. Amin. Naam, Ustaz, en jooni min faala on homba en ɗon jonde ɗen, inchallah. Ɓay haray ko ɗon e daraade hannde. En weltana ɗon en ɗon, docteur, moƴƴa moƴƴa, inchallah. Allah fewnu laawol. Shukran, haray docteur, e innde jamaa on fof, e innde radio on, vraiment haray min weltanike on moƴƴa moƴƴa. No Oustaz Mamadou Sali hollirno noon naane, accitugol mon darsuuji tokkito e ɗiya. La shakka haray da'wa on ko alhamdulillah, haray ɗo wakkilani, Allah jaɓan on fof, waɗa fof khalisatan lahu, wa alla yusharika fihi ahadan siwa. Haray en weltanii kadi ɓe ka laawol kisal, wonɓe fof no ɓe wonirno, hajja en ka ɓe wonto, yo Allah hunto haaju maɓɓe on, artira ɓe kadi e jam, inchallah. Haray min weltanii on hattirde e weltaare. En torki Allah wonɓe heɗaade ɓen kadi wa kadhalik, haray ɓe fof yo Allah okku ɓe baraaji ko woni kon e heɗagol waaju, yo Allah taw ko wona e lande ɗe ɗo kon fof ko hujjaaji wonande yimɓe ɓen, hara wonaali hujjaaji e hoore maɓɓe, waɗana en ko naftoren haa tawa en Allah, hara ko e hoore yaafeede e yarleede. Haray min weltanike on, wa jazakumullahu khairan. Mi weltanike kadi Oustaz julde fota e wakkilagol feƴƴingol ɗi darsuuji mon en direct, haray meɗen naftorde ɗi moƴƴa. Wa barakallahu fikum jami'an, inchallah. Min salmini ceernooɓe meɗen Lagine fof haa Arabie Saoudite, e innde laawol kisal on. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haray jama on fof no tori on du'a, docteur. Barakallahu fik, jazakumullahu khairan. Haray e innde jama wonɓe ɗo ɓen heɗitiiɓe ka juulirde ɗo, haray min weltanike on, on karamokooɓe ɓen ton, min weltanike wonɓe e gollude laawol kisal ɓen fof, min weltanike heɗitiiɓe ɓen fof, e musiɓɓe meɗen wonɓe gaɗa ton ɓen fof, hiɗon weltana, hiɗon jarna, hiɗon du'ana. En torike Allah subhanahu wa taala, wakkilaare ko on ɗon e wakkilaare ton, e dépense ko on ɗon e dépense de fii ɓantugol ka diina, yo Allah waɗu ka peesirde mooɗon moƴƴe. En torike Allah en fof yo Allah tabintin en e hoore selluka kan. Haray ko en ɓeydu wakkilaare, en fof jogondiren e wonen kurkaaɗi ka diina ɗo, hiɗen anndi haray E si tawi neɗɗo o yanganaaki diina, haray koye tilfaare o woni. So o yanganake diina kan, haray o perdata. Meɗen weltani on, meɗen jarni on. Torki Allah subhanahu wa taala, yo Allahu yanñu arsikaaji men ɗin, yo Allahu ɓeydan en liimaanu on, yo Allah ɓeydan en ɓantal ngal, yo Allah ɓeydan en ɓutto on, yo Allah ɓeydan en yaaje nden e neweende nden. Torki Allah subhanahu wa taala, yo Allah gandal ɗuɗungal waɗa barki. Yo Allah waɗu barke e radio on, waɗa barke e golleeji men ɗin, waɗa barke e jawle men ɗen, e ɓeynguure men ɗen, e men. Torki Allah, yo Allah waɗu barke e ngurdam men ɗan, yo Allah okkoren timmode moƴƴere, o naaden aljanna muɗɗo towde. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وزكها وآتها تقواها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا. اللهم شكرا يا دكتور. جزاكم الله خيرا. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.